Sikkota Amadou bonni ko naɓi vocal on. Kono ɓay tawi o tappino pardon, o yaltin ɗo mi ɓuri kondande ka haala fof nda. Ok, ah, donc a nani ko ya inni kon poɗɗe makko ɗen, hay Ba ɗo no jogiti poɗɗe koto Amadou ɗen. Ɗa jaɓi? Ba, ko Ba soobe wonɗa? Billahi mo jogiti. Ino mo ɗon. Hakkunden Allah mo jogii ngol. Itti ɗon jaaboɗa lan Ba. Iyo, andi a joni ɓe hoolani. Na. Min Ba. Nan joti poɗɗe koto Amadou ne. Nen janda. Koto Amadou woɗani lan. Koto Amadou woɗani woni ɓengu makko o jaajeto ɗo. Andi ko ndu waɗi. Acce aɗa taw yersiɗan duga ko bandirawo acce. Na ɗum poɗɗe koto maɗen no joga min. Min hay min mi yiboɓe makko min nimo ya yawinnamo fembuɗi. Acce. Ko ɗum gasi mi jaɓi. Ɗum ɗon fof mi jaɓi. Koye hoore ɗum noon kadi mi wattoto. Mais inna oɗo. Usay, Usay, a wata wolde mi wowla, waɗu mettu ma on quoi. Sa ɓuccitana Allah joni, sa ɓuccitana Allah joni. Ange modi ma ɗo, mi anda ko ni hakkunde mon, habbelan tan. Si Usay dartanaki o yaltay hande, mi ɗanda e goɗɗo go, mo andi ɗum. Ok. Petit. Y a pas de souci. Petit, ko a joni kam faala yo yewtu. Kono no yirɗa o action ɗo? Parce que ɗon andi taw nini kadi mi memminali dossier mo koto Amadou wari. Non, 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 mo wari moodi debbo on. On debbo no yangodade e ɓen ɓiɓɓe. Imo inni moodi on maayi, fii tun hendagol on debbo. Ɗum ɗon kadi hari ɗon andi fii mum. Parce que ko ma mi andina on so on andano kadi fii ɗum ɗon kadi. Joni noon grand habbo noon famondiren. E ko ɗo ɓe innata tasa. A faami. O deuxième, o baajo ɗo ko wowli ko mi anda fii ɗum ɗo siko gonga siko fenande. Mais min ko ka ko Hussein ni kon ɗo ka, o Mandela ɗa, wallahi ɗon ɗami kondani. Wallahi premier ko feƴƴi kon. Ɓeɗo noon ko feƴƴinta ko min Alaji Pundi mi anda ɗum ɗon. Kono ban kadi sa haala e andu to yano mari esiraɓe, wano waali ka hôpital. Mesure ko haalta kon fii Allah. Ɗum hulɓini. On Alaji. Aɗa kono men faama. Koto mana ƴeewi o laɓɓinana en jooni. Koto mon malal suusata, koto mon malal no, he, hakkunde ala neɗɗo ukkuɗon e problème ɓuri malal. Mi wondiran e Allah. Non, malal kanko joti dossier ji ɗi. Kanko ɗuman, kanko joti. Ɗa andi noon ba gorko on doit ka hoolade gorko ka hoore leydi ɗo. Jooni malal ko honɗum haɗi malal jomba ma an hajja? Fiyenno. Fiyono koto mala koto mala haala ni la. Koto mala haala ni la. O inni koto Amadou inni mo, o min ko mi cagaɗo. Wallahi o fenay woni, o faalaka ma jombude. Billahi wallahi tallahi. Awa jooni noon woni o ɗaɓɓinana en hannde. Janngo de o suusata, wallahi o suusata. Hajja o suusata ko fenowo. Kono mari ko wula. Dossier andi o vocal mo fijinɗo o inni premier hanki a nani ko inni ko Kadiza inni o fijinɗi ka. A faami? Jooni noon hannde, ay Kadiza no ɗo, ay o ƴawi ɗo tun, o ƴetti ɓernde kadi o dogi ka. Si mi itti ɗi photoji ma aray ko mi fattujo, mi ittata ɗi. Ay on portojo ne ɓay Mandela, min tokki goy, min non goy naafi koto Amadou, naafi giyagal ni, ɗum ɗo no kaani. Haala kan hari maayi. Ɗum ɗum waɗi ka arti ni, ni, ni. Acce, acce. Mi sikki Mandela o inni o min e makko tigiri men feppa ko kanko uditi hunduko makko haali men iwlaaki woote ka. Way. Min mi haalanay on huunde wottere, mi araali innugol mi kankanay mo, mais ko neɗɗo bonɗo gooto mi yii ɗo, hiɗon surri mo hakkunde FC Sambankati to. Parce que kamɓe kadi o staff maɓɓe ɗon dey ɓay ko ni ɓe woniri, yo ɓe waɗay ɓe stop, o Sambankati petit. No habbe de. Bappa Amadou ko ɗe balɗe ɓe recruti mo nder ton, neɓaali ka ɓe naati ton. Ka toñi FC Sambankati fo grand. Wanna ɓe fof maɓɓe petit. Leader jo maɓɓe on kadi ɗo menace. Ni kadi jiwo mo leydi ma ɗo menace jiwo, leader jo maɓɓe on, ɗum ɗon kadi. Bappa Amadou, hey, bandirawo ma on no dow ga, siɗa jentila yandi fi Yalla ƴawɗo, mi jeeji. Voilà, exactement. Min on miɗo sutenu ma, goɗɗo yennatama ɗo, waɗatama huunde fi Allah ƴawɗo. Voilà. Yandi. Point. Ene hakkunde mon e Allah ɗo ngoodi Bappa Amadou ƴaway ɗo. O jaaɗa e wunduɗa wolde andi kono waɗi. Min mi yennat, hakkunde e Allah mi yennatamo. Ko woni tun ko piyum gotum mi faalamo expliquande. Si tawi o andi way ko non, yo mo aru. Yo mo aru. Ka. Voilà. Min waɗa balater quoi, waɗe balater ɗum. Ah, joni noon yo mo aru, sina ɗum min enquête. A nani, fi Allah, miɗo dow ga ƴaw fi Allah, so tawi aɗa jentade lan ɗo. Mina mi haalanay on, e noon ɗo, hakkunde e Allah. Waɗe haala kanko, accident men noon e Mandela addu ɗo. Boucherie o huɓɓi, boucherie o huɓɓi, ko billahi o nanay ɗi o sikkano mi haalay mo. Non, non, non. Hewtata toon, hewtata toon. Hakkunde e Allah hewtoya. Mi fenanta o, parce que fiyon ɗum, habbe la miñan. Habbo, habbo. Habbe la miñan. Andi kono woni mo jeejude. Petit, wona yo ar ɗo. O inna rewɓe ɓen. He, bandiraɓe fulɓe, wona yo waɗu ɗum ɗo, na yo hara ko kanko woni landade ɓe. On ko problème. Miɗo andi koy, lando, yewtidu, na gorko, na gorko pokata, ko debbo to wuta, miɗo jaɓi. Mais ya e moment donné, si tawi a naati e combatji goo, innugol bandiraɓe yo accu ɓortagol, naɓana worɓe. Joni an ɗa waɗude ɗum ɗon, hiɗa litude fii contre ɗum ɗon. An hiɗa noddude bandiraɓe goo. Ma mi nana iPhone. Ɗum non ɗo, par exemple, iPhone 17. Allah taga sonnaajo waɗanama on neema ko woni e makko ɗon, an ara haala ngol lan fii iPhone 17. Ko goonga debbo, ma lando ma. O landotoma, si tawi mbo, a yii photoji makko, ko moodi wonnoɗaa mo ɗaɓɓande. A yii photoji makko, a ndaari, a tawi, he, ngal ɗo mi faalaaka, ngal Fuuta, ngal ɗo, ngal, ngal. Et puis kañum kadi, ko noon kadi o waɗiri baaɗo jaka. Baaɗo kadi o waɗiri mo noon. Makko mala sens. Ko to Amadou ko ɗum wonani ɓeyngu mum. O on jaaliyat gooto won ɗon Toulouse. O on ko kataajo. O mala sens. Depuis ɓe jombini on heɓanaani mo boobo. Awa hannde noon o heɓanii mo boobo. On koto Amadou ɗon. Koto mala no anndi fof. Koto mala ɓe ar ɓe naway. Min tini min ba. Mi nontuno koto Amadou. Koto mala. Ko la première fois mi windani koto Amadou. Min koto Amadou, min koto mala. Min wonay koto Amadou. Koto Amadou direct, koto mala noddinoma. Ɓeni hajja, ɓeni joni de, ɗuma. Hay kadi sa ɗo ini no wiyte koto Amadou. Mais ko koto mala ina si wittaali koto Amadou. Fiyano dewgal makko nga bone. Koto Amadou ɓe. Hay suuma e heɓi tun noga e ɗuma. Koto Amadou, ko koto Amadou wolani, hay kumpa e on Ousmane ɗo. O min ko mi yeetitoto ɗo. Hay o wolani noon hay koto mala. O wolani noon hay koto mala. Koto mala hay o inni men faara men jombini ɗum. O wolani koto mala. O koto mala o sa jombi hajja. Ko hoyɓe tu yaata ko galle ma. Koto mala ino me ɗo. Koto mala ɓe attuɓe ino way ko goonga. Koto mala inni. O, koto, min tiɓe noddi an koto, min ko honno waɗi koto Amadou wolama. O fus ɓe wola. O ani si mi wolanima ani koto Amadou on haɓay. Min wolanela, min fi onno, ɗan joti numéro koto Amadou ɗo. O andi min e koto Amadou ko ma yewta ɗo fof hala ɓengu makko no ɗon, no waɗi o paale, ɓengu makko no nana e fof. A jusqu'à Z. Ɓengu makko ino way ko goonga ko fenande. Ɗum ko mi yewta min e koto Amadou fof hala ɓengu makko no ɗon. On koto Amadou gooto ɗo. Koto Amadou ini ɓengu makko o ala o ko kataɗo. Depuis ɓe jombini o ala mo heɓande. On famille makko ɗi fof ukkiniɓe piiji ɗin fof 9, 10. Accu haalugol. On ɓengu makko jaali. Awa o heɓanimo boobo jiwo. Ɗe balɗe ɗo koto Amadou o. Mais no, nin dossier ɗo fof koto mala no jootiɗi. Jonno min ko jiɓinmi, ko fii honɗum Amadou no faalno ma jombude? Jaka kanko ko organisé. Min koto mala na, non, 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 ko koto mala no faano lan jombude. A faami, fiyon koto mala ini no faala mannequin yorkunken. Mi lawani photo, koto mala men yewti, ɓeni numa, men yewti numa. Woni jooni ay ko leefu koto Amadou numa. Gasala koto Amadou no andi an wuli kanko. Min pauvre mala. Ah, naɓanda. Koto mala noddi koto Amadou ɓaawa. Ko WhatsApp ton. Iye. Koto Amadou inni woni koto mala on. Woni sa jombi hajja, hajja ko yeeytotoɗo. Iye. Tawi kanko mo ko 5 euro, ko 10 euro. Ko ɗum waɗi min mi na fara yewtude Alaji Pundi. Alaji Pundi an mo ɗo, Alaji Pundi. O ƴeewi ko leefu DG. Min hay siko mi yeeytotoɗo, min gooto anndano ɗo. On gorko ina o mi yeeyimo. Hay si mi yeeyi gorko, ko ɓanndu am min tini min mi yeeyi. Na ɓanndu goɗɗo mi yeeyi. Koto mala ay wol, koto mala jaɓaali wolangol an non. Ko honno ɓe worani an ɗo? Ko ɗi dossier ji ko ɓe addi ɓe wengi ɗo. Ɗi dossier ji, ɗi dossier ji ko ɓe wengi ɗon Kadija. Mi noddi ɗuma, ko ɗon koto mala sifanila, hay min mi annda. Mine, am no fof ko fottuma, ɗum ɗo laawi ko. Min ko fiyo no wona e law. O si mi wolanima, ɗan anndi a ƴawe ko lew koto Amadou, ɗan anndi an koto Amadou weɗi. Min ɗum ɗon dekkoni. Jooni noon ko an wonno. Ɗum no fof ɓe mari, ça fait 7 mois ni. Ɗin dossier koto mala ko jotti ɗo. Ko an noon wonno. Ça fait 7 mois. Ko an noon wonno ɗum ɗo makko, modératrice makko on ka live makko. Ko mi woni modératrice koto mala on. Way buy monene no ranno koto makko. Mi woni modératrice. Ko min ƴewnuna hay o Kadija ɗo. Iye. Jooni noon kanko. On kadi so ono woode ko mi hay jawnuno mo ko non kadi buy mono men no na ina e min nam boni mi ɓe otti am ottiyate hay nani min e jemme buy men haaɓi ko live ko Tamado ɗo fiyono ɓe woola tu ɓe songa tu mi tippina ɓe hay o ɓe nan mo ba pullo pullo nationalité ɗo. O yennira nene mi yotti. O yennira nene baba mi yotti mi yititira e suumaye ɗo min poppitira yoni. Ay feno o TikTok no na ko min fo amen jeeyi min ko min fo amen jeeyi gooto jeeya o TikTok ɗo. Koton mala no andi on sujet ɗo ko min quatre personnes. A faami? Kala gorko landiɗo ma vidéo ta naɓu. Mi sik a naɓanno mo vidéo ka a naɓano. Wondira Kamilu ha hande mi naɓanali mo vidéo. Ko mi dari ɗo mi ɓornaki fus ha hande. Kanko kay ha hande o addanali lan ko ɓornaki. Mi naɓanali mo fus. Wallahi billahi. Ko debbo goo ɗaɓɓi ɗon o ɗumanni o fuge mila o inni ko min non. Hay kanko tigi o noddino la hande so faala mi waɗa mi screenshot mi waɗa mi buuɓo. Ko téléphone mum ndaaro hanki o nodduno la mi waɗi mo kay bloc. Fima dow e fima dow fima dow min lan andi vidéo ji ɗi o jogi ɗi yaltuɗi ɗi na yaltini ɗi an a heɓu tun ande e nder mum mais non miɗo andi komi andi kon payle buy no haalde fi o dossier anda mi haalanay on o dossier ko règlement de compte, règlement de compte no ton. Alaji Pundi ari ga petit. Jooni noon Khadija. Noddane lan petit o yanko. Khadija aɗa nande? Na. An e oɗo an e ok an e oɗo ko onon ɗiɗo ko onon ɗiɗo haaldi ko ɗum waɗi o yaltini vidéo ji ɗin malal o winduɗo Mandela. Non non min gila on suma se min ko to malal ɗo min yewti mi anda so ko balɗe 4 ma balɗe 5 min ni ɓe ɗaɓɓanan golle ɓen ni awa na problème. O ɓe landila honno e honno mi ekkiti min ila mari kaydi buy min mi waɗi docteur yaga min ila mari kaydiji fi golde bus min ful mum waɗi gadis min noon ko amin ga hoya. On faami ka min kaydiji ɗi fof no waali ɓen ni awa na problème min ila waɗi orchestre fii de fugo fi moƴƴingo hoore min piiji bus ɓen ni awa na problème jooni immoje maɓɓe goo no uddutude mi anda soko mi anda ɓe anda noon so udditay de o ko woni woɓɓe andinay la mais yewtuɗo han seeɗa gila on semence mi acciti yewtugol ko ɗe balɗe ɗo ɓe noddi lan min ɗiɗo min yewti seeɗa non non mi anda gorko goo noddi lan wonɗo France o si o landi lan mi sifanimo fof o faami ka bo feno mi sifanimo taɓɓiɗande no wulno o inni jooni kanko postayde min ni postu min ni was Allah no andinami min ni famille an o fof no andi honno Allah tagiri lan min ni nami min ni postu min ni postu a faami ka min yeggiti fi ka haala ɗum non koto mala sifani lan wo kamɓe ɗiɗo ɓe haɓuno. On faami ka mi sikki mi anda so ko on vocal an ɗon ko Amadou ina ɗon fiji ɗo hoore an mi bugonoɓe mi sikki ko ɗum ɗon mi posti. Amadou noon kan kay o immi o bugi ko an ko andite gila suumaye min Amadou min wayri yewtude gila e suumaye parce que hande ni ko an ɗe balɗe ɗo ko haala an kan immi innugo yimɓe ɓen posti la mi lan waɗi vidéo ko ɗo a faami an hiɗo la woɓe non ɗo toñi kadi nani kadi nani kadi. Abbi jawayi ko giɗa naɓannomo vidéo ji ma. Mi naɓali mi naɓali ko to an mi makko min ɗumannaki. Haalu gonga abuno. Mi na vidéo ko mi ɓornaki ɗon mi waɗale fuu e ɓandu andu. Ha hande ha hande. Ok. Ha hande. Min ko minata ɗo min ko minata ɗo taw. Merci abbolan. Ok Khadija fima dow Alaji Pundi petit ittu mitma. Ko goɗɗo wonɗo France hino oɗo ko oɗo wonɗo. Min ni ar ɗo ittu. Alaji udditi micro ma on. No ta Fima dow taw grand. Accu fi accu misère o affaire mi jonnama a dernier ɗuma sa parce que min la andi ko mi fila ɗiɗi ley accu Alaji en. Way. Miñan siɗa nande lan ittima on jewtani numéro ɗa taw. Ok. Haray mi hiwri haray mi hiwri ko mi landike saydo e jam. On ko gabbi mi ka ko seral. Ete a hiwrama bi. Kanko ni. Ima dow ɗum. Vas-y. Eyi joni Alaji ko an ɗumanni oɗo ka. Ɗumanni mo en no. Ko an noddunomo ka. Noddi mo wono appel. O inni wonɗo France noddimo. Non, na France mo na mi noddi o. Ok, joni noon ko honɗum Amadou innuma inni ko kanko tooñi parce que miɗo renti Amadou no nelude kadi woɓɓe goo et pourtant le min lan andi Amadou kadi hino janfi goɗɗo goo kadi kon. Ko parce que o ko kanko o ɗo yewti ɗin piiji. Ok. Non, lan jogii numéro on tigi ɗo. Lan jogii numéro on tigi on ɗo, on ɗo gorko. Na ngo hito ɗo. Bo on tigi alaa no go yennugol la, o landi lan tun mi sifi, o inni jooni kanko postay ɗi, so ko min yo mi wowlu gon kan, min ina mi, min so fala yo postu. Min kay ko min inni mo ko a heɓi. Khadija, accu hakke, acce hakke, acce hakke. Petit, min mi ari hannde ka live ma. Tapote live. Mi ari mi tawi ɗa huɓɓini live. Ɗa inni bappaali mo dow. Mi ari min ɗo. Ima no ka. Yewtuɗo. Mi haalan ma piiji, mi haalan ndaala nan gaddu goɗɗo. Miñan mi faalama landaade ko o debbo ɗo, o Khadija ɗo mi yiwno hannde ɗa weñi. Mi waɗi photo makko. Kanko tigi ko. Non, ko ya affiche no mo no, ay ka ko Mariama jogi. Affiche mo. Ko kanko tigi ni. Ok. Khadija, ɗa anndi Fatou Ñeeloy? Petit, est-ce que on faytindiraali? Si on ari on inni ko oɗo tigi, est-ce que on faytindiraali? Alaji Ƴellitiima konngol, yewti. Oui. Khadija. Ɗuɗa o waɗi Gambi, o waɗi Sarlon, ko kamɓe waɗayno live muɗum. Parce que a jentinanno ɗon. Khadija. No to goy? Réseau makko. Wadde ko réseau makko. Ko 2000 combien ay Bappa Amadou fuɗɗuɗon yewtude? Non, Alaji Pundi na gooto, na gooto. Na gooto. Grand abbo, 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 abbo. Petit, na gooto. Ko photo makko non mi affiche no, abbo grand, abbo. Ko 2000 combien ay Bappa Amadou fuɗɗo yewtude? Anndi Alaji en, si miɗo yewtude ma petit, jento ko ɗo ma ko ma yewtude, mi ƴettata ko. 2025 ɗo. Min mi jaabi ko réseau makko, ko 2025. Wona aaden ko. Na 2023. Omo wonno ɗo a innude mo fiɗa vidéo ji mum, debbo waɗayno ɗo live Mogoli on e oɗo wona ɓe gootu. O hay o oɗo annda fi affaire TikTok. Non, ko 2025. Non, min mi répondi mo ko 2025. Na 2023, na 2024, ko 2025. O 2025 ɗo. Y a pas de problème. Kono on 2000. Non, voilà, nane nga windi ka commentaire ma 2023. Ko ɗum waɗi ɗum ɗi. Na yo grand jo yaw haalanama to goɗɗum petit. Ko 2025. Tawata grand jo abbo, abbo, na yo abbo lan. Anndi min ko Bappa Amadou haalalla, o inni lan o hakkunde makko e Allah. Kono mi haalano ma ka live, min numa Bappa Amadou. O inni lan o kanko e joom ɓe yewta avant que ɓe jombindirde. Na ɗum mi haalan ma. Est-ce que non ɓe jombindiri? Ɓe jombindiraali. Kanko e omo jombindiri. Na o ɗo. E faamu, kanko faami ko mbo moni haalde fii mo. Na ɓe haalu fii jiwo, na fii Nene gooto ko dossier sur dossier, Alpha Diop, miɗo anndi. Nini, nini mi addanaali ma ɗo taw dossier ɓurɗo wonde danger on taw. Ye, min ko